Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadi mahot sawandane gantuji mum. Lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilama ne wadi mahot sawandane ngennay yimɓe horday mon ɗumɓe fof gandi kon ɗum mbi worɓe moftani ga ɓe wara hora Shahru Ramadan ikane foko lewrugi jammon ɓe tawtoraka ɗum koto hat hoore ma ñamɓe yarde tawa horan acca acca jokkudem ko toddakima acca ñallowma ma sabu guitamane ko nopima notta amma e wattanam lekkel wattanam lekkel sela tampere ya arta nangue ɗis sonari gal il faut wulla wo yo Allah tanam deuxiéme femme so wona ɗum vraiment sana bon wala hawla vraiment sodu jaɓatno décroché appel am mami wi ɗum ɗo ono noon dawri hande mukk woni mukk min kay mi orani hande ya yimɓe fof yo koto mbiyanna dawra tanum Idrissa Ly minen komin Sénégal naaɓe min paadi janggolare walla ɓawa janggo ni ɓe mbi Sénégal kay ne wayni yanko sinodirma e Sénégal naɓe aɗa woni murtane Sénégal ne waɗi kirol maayo an gellu aɗa wawi arde tan mbiya aɗa fecca maayo ngo wona koye wadde ittu bagage ma faya Sénégal kordoya mumen mbimemi ko ɗo koranmi kono koye Sénégal kordami min waɗi min halfi gallam min teyi somi welnoma kadi hannda horta ala min kay wawa haddimi hoorde an kay nango hoorema mbiya hooram kono min kay wawa haddimi hoorde eyyi min de laarimi hoorani kadi hay Sénégal ɓo ni tan dal ne wawi ɓe mbasa horde janggo ne wawi mbasa horde ɓawo janggo hande janggo fof ko min mbasi koye lamtoro sall wallahi ma horde min mbasi koye lamtoro sall an kay firtu wadde somin juuli wadde a juuldara e men de kay Sénégal hoɗum yeyi somin juuli hande acca aɗani waɗami dépassé noon aɗa waɗami dépassé a waɗi warma dépassé juulde kay juulde kala kirsuɗo kala gojjinɗo leydi mum mi wojjina leyda nomin gojjinte nde kay anen kay ko nden ma weerum kay anen no gojjira eyyi sikku ɗum addunoyam jaganayi joni aɗa heewi conte eyyi mi haalanma ɗum ɗon mi hoorani hannde mi et puis jaagan mbiyam ɓinguel toksenguel Rabia mbiyam bamma hoorani nit eyyi jaa kalna mbiyam bamma hannde bamma wi ko hoorayni bonna indema nit eyyi mi haalani haydara min olof Ndiaye wino luccu kanam dowr pot leppu guina botte so Allahu lamɗo jadi acca jeganayi addoy jeganayi jongo les moftara addoy jeganayi tan pili de 400 1500 heures a hoorat a wawa hoto hoora a wawa kayrani wulani koor wulani koor an mbiya horde Sénégal naɓe porɗa ko yobde min Sénégal naɓe Mauritanie naɓe a famdiri rendinde ɗumen min so korko Mauritanie premier jour mum wuuli mi farat Sénégal mi ƴeew premier jour mum suma ɓuuɓ mi watta hooram min eyyi wona 1 2 3 tan ɗe balɗe fof nangue natti 1 2 3 wiye hannde woni korka nangue yalta est ce que ko hannde korka est ce que hannde korka ko ɗum toujours on jiiɗi horde avril wona mbino waɗi poisson est ce que ɗum siri no wara ko lewru funtini mbimi ko an funti hoorema heɓɗo aɗa funta hoorema yimɓe kay noon ko ƴewoɓe calendrier ji pular ɓe noon mbumi yimɓe korka avril yo wono juillet walla wono août yimɓe mayi yimɓe de jadata kay aduna yimɓe koori fof ɗum moftanaɗo Sénégal ɗum wona haare ɗum wona addata ko jeeya salamu aleykum eyi na ngeen def selli ay tampere na ngeen def ak tàngoor gi ral yalaw komin ndeysaan ko yeyrana paɗi mum fof gonti jiijom
na def ak tàngoor nani paɗe gonta ƴiiƴam woni won seeɗa ƴewat tan Allah selli bismillah ba bismillah ba selli tàng hein na ene wawi wulde seeɗa kay ça va machallah maɗum mbaɗa ñalawma moon a korɗo waaw dara mo worti iko korɗo an ɓe kewani wadde ɗum de ɗaw ne debbo ma waɗi mo jam selli yaani mo e ɗo ɗaccino mom ni ɗum ɗo neɗanno ɓaleejo no wiyete kadi kolel omoɗo mo jam eyi kañum de ko jam ran ɗum ɗo ndela iyo justement wani enen kaala par ce que koddigal dal hayso korka arani ni koddigal ne waɗi haqqe kadi galle o ko gallam dal man ma loué min louy mon ɗum ndax man mi yiɗa kene kadi kene adda perguitte hakkude men bon mi anda kam saɗa andi kam 2 mois joni plus oɗon ndewe kadi c'est pas normal dal ɗum ko benno ɗiɗi ɓaleejo mo neɗon ɗo omi anda ko poolel mi anda holɗum donc sa reedu bi chaque heure mungu dogue déglumo douche mi yiɗi assalamu aleykum douche mi yiɗi omo yalta douche mi yiɗi oppo kalta ko aɗa busta est ce que aɗa busta heɗo so heewi wona min tinata heɗo hammadi heɗo suurmol ɗum hammadi oɗo ɓiɓɓe ɓinguel mabɓe hebbini douche o kay joni majjan jikkum mi ay seeɗa kañum so ɗum yawri police so ñamani fof ko jaa douche ebo heɗomi noon korko ari ɗum yawri min ko jam ɓola dinɗo enen ken hoddi kadi koddigal ko jam a faami hande woto Allah wat so woodi kaɓɗaɗo a wawa woɓɓe ne gara ko minen gaddoro yettade jam tan enen fof kel bandira dunum jam bam a faami dunum jam eyyi bam so ɗum yawri ko mbawmi joganadema ko inchallah nde ari fof ma heeb kalis ma timma ɗum ɗon aɗa ɗacca ɗum banggue kadi baɗamo ɗaccamo deeƴo ko cuulo toksel faami ɗaccamo deeƴo ko kamo jam faami min de ko jam cohlumi kadi ko jam abi kam jam tan kay ene kay jam tan hejar ɗo min kay jam so natti wodde tan mbiya mum kocce bagan jalton gallam ala e jeetora jam tan yo Allah ɓeydu jam inchallah min kay ko jam tan ni jam kay wawi hedde ɗo so jam kay hayso jam o heewi am natti odo rondat mbiya mum jalte gallam ɓe alani haala bone noon korko so ari so yimɓe ko hoddiɓe yo gonde dow jam pije jalɗa korko jam a faami ñalaw moƴƴo walla lewru moƴƴuru a faami weeɓani hawrude en weeɓani Allah hokki men e kawri en kono ko fewnude ha feewa a faami tindire no koye men ɗacca no mbaɗa ni mbayla jikkuma o seeɗa min nani a jarama a faami mbaɗa jikkuma o est ce que ɓenni mbeɗena yetti on nder to eyyi mi salmini jam salmini ewa honaji ko wona ɗum ɗon wonko jejjimi de sonwuji mon ɗiɗon mo belani ɗi korka ari changé kele moon mbaɗon hen diine kam ene fof ko ñohor mungu bongue ñohor mungu banga ɗacciɗi ɗon ko luwawi ɓe ko luuɓe comme kalno mi wawa haalande min joni haqqi gallam mi wawa haalde on jarama haqqi gallam min mi wawa haalde baba galle wonko haalnaki kadi ko wona ɗum noon ko ne pewjinirta kam ko ñaami rendu gorgorde min mi hoore gonga ma yimɓe fof yo koore a heɓɗo tan nder ñaam la ilaha illallah min ko sunnodir kam hen hol fof ko sunnodir kam e hoore min mi hoorani hende hande mi hoorani joni mi hoorani hay kersa goto ala hen joɗa ɗo eyi a defani wona mayki oɗo Ablaye no udir ɗum jeewa ino jignoɗo temedɗi a defani anin yani neɗɗo ya mayki ñamoya bonnane ni usta bakatuji ɓeyɗe baraji ma saharu ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamde yerde momo kumba cam seeɗa cam yamde ko jam tan kadi Allah waɗani en jam ɓe jii korka ari kadi korka so ari gueɗe ɗe fof ne kewi sattude heewi muusi kadi moƴƴani no koddirɗen hande dañan tan janggo kadi ko Allah jogui eyi kadi ko yidde tan ballodiren e feere saabu kala ko jiiɗa koma peeje ndende no wawi fewnude hunde eyyi min noon wonno yiyandam ko ƴeewen nden ballodirɗen hasin ko poolel baɗam o ƴeew no walliri mbede feere so tawi haysin ko jeeyi walla wadde taaɓe gueɗe banno a faami o yo waw wallude yimɓe e gueɗe gallo
ƴewno mi miijinom ɗum mi ƴew mi ƴew miijuma annda kadi kaldani ko kalda ko kam ko gonga skimmi pay kon koye korko kadi aussi a yii enen kam ndeysan min gurduɗen ni welani kono kadi woto yeccit ha hannde joom sukkunde ɓaleeɗo yaraki basa mais no mbiɗa ni ko noon poolel mum ƴew haaldude gorko gonɗoɗa o yaa wattu liggoya toon kam hay sinno kam ko luwas kam mo wolle meɗen kam par ce que aɗa andi mo koddiɗen o kam no wayni hanni ha metti o famara haalo kanko ko neɗɗo tan looɓɗo eyyi ɗum noon ko onon tan mbawa walludemi hen a faami kaw kala on nani sabu situation ne muusi yimɓe jorno sicci dow korko joni wuuro ngo hen welani no fewi wasuñe pawe yimɓe sagno koddiɗo mo gonnuɗen o miijaki aduna haala pular noon mbiɗi so dole nenki yo dole keɓɓiru min noon kam mi debbo goggono andudimi waɗan kam duɗɗum keɓiɗo won ligguey wawadde ɓe ƴewa hay ligguey mbawi ligguey fof liggol kono mbaɗa haala mum no koddiɗo men ono kaji ɗom non seulement fiiɗo douze par sunmo a faami omaɗon fatta carallaɗi omo nuubo omo wormo illetama ko bammo ɗum so rentemo rente ko bone mo ala ɗum fof jarani inchallah mom haalde makko neɗɗo goto kamniɗo mettude hoddude inchallah ew so ɗum ɓenni mi ƴeewa yettoyat to seeɗa mi ƴeewa kadi marma gueɗɗe mawɗi mbayi inchallah jewtoɗon tan no mbiɗa o sehil ma o ni ƴeewa mata walludem tan pour o walla men tan no dañi liggora tan hay sinko inchallah jawɗon tan de ew inchallah allo sama seer famali naka waar naka waa Thiès yo Sénégal naaɓe noon la ilaha illallah aɗa selli an joni koɓe maɗe ha la ilaha illallah aɗa selli kam ew mbaɗɗon e ɗum ɗo préparation allo mbaɗɗon e préparation korka korko mon ko mande wona mbino ko ɗo balɗe tati men da min te koye mon paɗi onon paɗmi ha sénégal janggoɗo waw kam fof kordata walla wodata hoorɓe tan woda fotɓe kadi ha ɓawa janggo wadde makisal haali ɗum makisal de firti ayde wona ɗum min kalduno mbino makki yo fotami para ko codoɗa jeere o wadde ha janggo on ja Mauritanie kam ɓe koori hande amin mi salmini Sawda en kamɓe fof mi salmini Mamzo Ba en Aïcha Ba en Dakar naɓe Sénégal naɓe kamɓe fof mi salminiɓe ok an ɗum ɗo hol ɗum ko jiyamiɗa ha ko olɗataɗa ko mbaɗɗa e pañe ma ko aja ko aja woni ɗo walla wona aja alhamdulillah Mauritanie de nan ɗon bon indeji moon mbi korko son taƴi tan ko aja kamɓe kalde moƴƴani goppe ga yimɓe hewɓe aja watti yaltude neɗɗo so ñalli hoorde waali hoorde a faami sen taƴi yo taƴir hunde ko waɗi cellal aja moƴƴa yallah bakna yallah ngolumay ngolumay enen fof e jaam wakala olo fam kay wakal amin tan olo fam kay leppu amina ok manguila e salminali sa haalde no wiite allo sa jabar Obama gonɗo ngawle o wakal mi salminima kadi mbiyam ɓinguelam guel ɗon mo jagguno mbanmi hen takkere ngel mi yejjirani de mara joni feeram fof ko boni kalis ala tan ok bayi jarejef hal pourre tan leggi ɗemgal mon wakal saɗa way kala ko tawɗa ko jagga alkule ɗe
innamal a'malu binniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hora ndela hutuɗa ko hoore ma natina jokkudem ko toddakima ine bonna ñallow